Banndiraaɓe, nder sifaaji ɗi Allah ceniiɗo siforto be muuɗum, sifa lattiiɗum moƴƴugo dow jeyaaɓe maako be sifa caahu. Nder ko Allah ceniiɗo moƴƴi dow jeyaaɓe maako kuuje jur. Moƴƴe man ɗo dow be les ɗe ɗon, e non bo nde ɓii Aadamaajo wayliti fuu waylititto nder moƴƴe Allah ceniiɗo. Woodi moƴƴe goɗɗe feere en ndokake Allah ceniiɗo hokki en ɗe. Woodi goɗɗe feere bo en ndokaaki Allah ceniiɗo saahi en ɗe non. Kanjum Allah ceniiɗo wi'i haa Qur'an, "Wa aataakum min kulli ma sa'altumu." Allah ceniiɗo saahi on, o hokki on kala ko ndokiɗon mo fuu. E Allah ceniiɗo maɓɓitani en moƴƴe ɗuuɗɗe. Gonɗe feere ɗon ngara dow asama, e goɗɗe feere bo ɗon ngurto haa nder lesdi. Kanjum Allah ceniiɗo wi'i, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." To en liman, en ketan moƴƴe Allah ceniiɗo dow meeɗen, en mbaawataa heɗgo ɗe, en mbaawataa limtugo deydey no ɗe kaaɗi moƴƴe Allah ceniiɗo dow meeɗen. Yo moƴƴe Allah ceniiɗo to ngari banniiɗo, ɗuuɗi banniiɗo, kala juulɗo fuu, o ɗon ewne o yetta Allah ceniiɗo dow moƴƴere man. E hoorewol yettugo Allah ceniiɗo bo wooɗitingo mo haa dewal, rewa mo kanko tan, hawtantaa mo, ɗo wiyete hooreere haa yettugo Allah ceniiɗo haa moƴƴe ɗe o waɗi dow meeɗen. E non bo ɓii Aadamaajo ɗuɗɗina dewal. Ngam to o wooɗitini Allah, o ɗuɗɗini dewal, ɗum lattoto sababu haa tina e maako haa ngeendam duniya be haa laahira. Kanjum Allah ceniiɗo wi'i, "Fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun." Siftoro moƴƴe Allah ceniiɗo. Ndewon Allah ceniiɗo feere muuɗum, ngetton mo, Allah ceniiɗo hisnan on fitinaaji duniya be laahira. Yo ngam teddugo moƴƴere Allah ceniiɗo umri annabo'en alayhimu salatu wassalam, ngetta Allah ceniiɗo moƴƴe ɗe o waɗi dow maɓɓe. Nder maɓɓe woodi annabo'en, en ɗon koo'a seeɗa nder maɓɓe annabi Isa alayhi salam. Allah ceniiɗo ɗon yewtana en haala qissa annabi Musa, annabi Isa, Allah ceniiɗo wiyata annabi Isa, "Hey Isa, an yettu moƴƴere Allah ceniiɗo nde moƴƴi dow ma, e non bo moƴƴi dow daadiraawo ma bi'eteeɗo Maryam. E non bo Allah ceniiɗo sembiɗiniri ma be Jibril. Nder moƴƴe ɗe Allah ceniiɗo waɗi, a pamaro, a ɗon haa nder dow bambarre ma, a ɗon wolwana yimɓe. E non mi hokki ma deftere Tawreeta. E mi hokki ma bo diina lattiika laaɓka, a waddani lattiiɗum yimɓe maaɗa. E non bo mi hokki ma deftere Injil." E non nder moƴƴe ɗe Allah ceniiɗo moƴƴani annabiijo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o yewtani en ɗum haa suratu Duha. Allah ceniiɗo nder moƴƴe ɗe moƴƴi dow annabiijo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, "Hey an annabiijo, mi tawi ma a atiimeejo, mi mooɓi ma haa bappiraawo ma mawnini ma." Aran ka maama maako, ɓaawo ɗon o warti haa bappa maako, kanko annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Allah ceniiɗo ɗon limta moƴƴe ɗe waɗani annabiijo ma. E non bo mi tawi ma an annabiijo, a anndanayno gal jiha diina ɗo tan. Sam, mi anndini ma diina man, an bo a wari a anndini ummaatoore. Ɗo fuu ɗum ɗon moƴƴe ɗe ngaɗan ma mi an annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. E non mi tawi ma no a talakaajo, ɓaawo ɗon mi jeyniti ma an annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Yo ngam himmiɗiraago yettugo moƴƴere Allah ceniiɗo umri nelaaɓe fuu, ngetta moƴƴe, mbi'a yimɓe mum ngetta moƴƴe ɗe Allah ceniiɗo waɗani ɓe. Ngam maajum Allah ceniiɗo umri annabo'en mbi'a yimɓe mooɗon ɗo, "Udhkuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di qawmi Nuh wa zadakum fil khalqi basta." Siftinore ɓe moƴƴe Allah ceniiɗo. O waɗi ɓe ɓe luuti ɓaawo halkugo yimɓe ɓaawo annabi Nuh alayhi salam. Woodi ɓe Allah ceniiɗo lutti, wi nelaaɓe man mbi'a ɓe ngetta Allah ceniiɗo be luttugo maɓɓe. E non Allah ceniiɗo waɗi ɓe, waɗani ɓe sembe. E non annabi Saleh, Allah ceniiɗo wi, o wi'a yimɓe maako ngetta Allah ceniiɗo, ɓe ɗon maha soorooji haa les kooseeje. E non annabi Shu'aib, Allah ceniiɗo wi mo o wi'a yimɓe maako ngetta moƴƴe ɗe Allah ceniiɗo waɗi dow maɓɓe, ɓe famarɓe no Allah ceniiɗo ɗuɗɗini ɓe. E non annabi Musa alayhi salam, Allah ceniiɗo wi mo kanko bo o wi'a Banu Isra'il en ngetta Allah ceniiɗo, Allah ceniiɗo hisni ɓe her latti ɗum pewje Fir'auna, ɗon no yangitano ɓe, ɓaawo ɗon Allah ceniiɗo hisni ɓe her maajum. E non ɓaawo ɗon Allah ceniiɗo lori, lori haa wari haa ummaatoore annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɗon yewtana Aws be Khazraj. Ɗum leƴƴi ɗiɗi ɗi annabiijo tawno haa Madina. Duuɓi ɓe ɗon no kaɓa, duuɓi capanɗe. Amma Allah ceniiɗo ɗon yewta moƴƴere diina waddani ɓe, ɓe siftora nde. Ɓe siftora moƴƴere man, ɓe ngettira Allah ceniiɗo be maare. Allah ceniiɗo wi, "Wadhkuru ni'matallahi alaykum iz kuntum a'da'an fa allafa bayna qulubikum." Allah ceniiɗo nder moƴƴere ngaɗanmi on, onon lattiiɓe Aws be Khazraj, on lattake on konne'en, on ɗon kaɓa. En anndi zaman jahiliya huunde waande non, imma haa joldude latti ɗum dabbaaji ɓe kaɓa, walla goɗɗo mbara goɗɗo, leñol gonngol feere forto wi'a sey timmina leñol ngol ɗo warta. Kaɓe man ɗo tokkiti duuɓi e duuɓi. Allah ceniiɗo siftinori ɓe moƴƴere man, wi on lattake no on konne'en, on ɗon no cankiti. Amma nde annabiijo waddani on diina nder moƴƴe, Allah ceniiɗo hawti on dow diina man, on lattake goɗɗo gooto. E non ɓaawo ɗon, Allah cenɗo wi, "Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana." On lattake be moƴƴere Allah cenɗo, on lattake on derɗiraaɓe. Yo ngam himmiɗinaago yettugo moƴƴere, saabu en lattake no to jooɗake ɓe mbiya, "Useni jooɗoɗen, getten Allah cenɗo her moƴƴe ɗe waɗani en." Woodi hadisewol wari, Imam Muslim fillingol, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, o wurti dow saabu en maako ɗon jooɗi. Ɓaawo ɗon o ƴamata ɓe, "Ɗume jo'ini on?" Ɓe mbi, "Jalasna nazkurullah wa nahmaduhu ala ma hadana lil Islam." Min ngari min ɗon getta Allah ceniɗo, min ɗon inna mo, min ɗon getta mo deydey ko o handiti min dow latti ɗum diina Silama, wa manna bihi alayna, o moƴƴi dow amin. Yo ɗo sahaabo en mo lattake ɗo ɗon no getta Allah cenɗo dow moƴƴe ɗe Allah ceniɗo waɗi. Yo Allah cenɗo nonɗinani en moƴƴe man, na woore non. Moƴƴe man ɗe ɗuɗɗe. E limtuɓe seeɗa nder maaje. Nder moƴƴe man ko jippoto dow asama bana ndiyam. Nder moƴƴe man ko wurtoto nder lesdi bana riskuuji gurtotooɗi her lesdi. E non bo nder moƴƴe man ko Allah ceniɗo waɗi, waɗani ɓiɓɓe Adama en kuutinirta ko latti gal yaasi man. E non nder moƴƴe man Allah ceniɗo tagi ɓii Adamajo, o waɗi mo suura lattiga mbonga. "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Ɗo latti ɗum nder moƴƴe ɗe Allah cenɗo moƴƴi dow ɓii Adama. Kañum Allah cenɗo tagi ɓii Adama tagdi timmitindiro, o wiyata, "Hadha khalqullah, fa aruni madha khalaqa alladhina min duni." Allah wi, "Nda ko tagmi, nda ɓii Adamajo nganmi, e woodi tana am ko tagi ko nandi ɓii Adama na?" Yo ɗo bo fu ɗon holla en moƴƴe ɗe Allah ceniɗo waɗani en, sey getten ɗe. Yo moƴƴe ɗe bo fu ɗe timmiditta haa ɓii Adama, sey to lattake o ɗon mari diina. Moƴƴe man no ɗo ɗiɗuru ɗo fu, ta jogaaki diina wartan ɗum hendu meere. Ngam majum nyande diina ka ɗo ka timmi ɗo, Allah cenɗo wala moƴƴere wari bana diina Silama. Allah cenɗo wi, "Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina." Yo nde diina man timmi ɗo, Allah cenɗo, "Mi timmini moƴƴere am dow moɗon." Ni kam moƴƴere hoorere lattinde nde ɓii Adamajo lismoto jogo, kanjum wiyete moƴƴere lattinde diina. E non kadi bo woodi moƴƴere wonde feere nde Allah cenɗo moƴƴi en enen ummatore Annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kanjum wiyete moƴƴere nelango en annabojo ɓurdanɗo teddugo, ɓurdanɗo mawnugo, ɓurdanɗo darja haa dow annabo en fuu. Kanko wiyete Annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kanjum haa ɗo Allah cenɗo wi, "Laqad manna Allahu alal mu'minin iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim." Allah cenɗo moƴƴi dow mumini en, iga artuɓe ɓe jonta en fuu, Allah cenɗo moƴƴi dow maɓɓe. Ɗum moƴƴere nde o neli dow maɓɓe nelaaɗo nder maɓɓe, kanko wiyete Annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yo neleego Annabijo bo kanjum wiyete hoorewol moƴƴe. Yo nder kat bo nder moƴƴe accu ɓaawo diina, ɓaawo nelgo Annabijo sallallahu alayhi wa sallam. Kat bo moƴƴere wonde feere bo ɗon wara wala ba njamu. Njamu bo ɗum moƴƴere lattinde mapindire nde Allah ceniɗo riskoto ɓi Adama. Ngam majum wori hadisewol, Imam Muslim fillingol, Annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi, "Tore Allah ceniɗo njamu." Ɓaɗo Annabijo, goɗɗo hokkatako hunde, hokkatake hunde fuu ha nder ngendam muɗum ko ɓurata njamu. En ɗon ngiya goɗɗo ko mari pat, to o wala njamu o nanata belɗum, latti ɗum ko o mari ma. Ko nga yimɓe ɗon ndaara to a wala hunde, wala ko marɗa kaza, a ɗon laara ni, amma ta siftori njamu ma, a tawan marɗo hunde man, o ɗon sukli, o ɗon halka jawdi maako, ngam ha o heɓta latti ɗum njamu maako. E nder yettugo moƴƴere Allah ceniɗo, nde moƴƴi dow meɗen ɗo, yettugo Allah ceniɗo dow maare, bi maana andita moƴƴere man ɗo, gettamo kala wakkatiyel fuu. Ngam majum Annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi, Allah ceniɗo ɗon yerdo maccuɗo, o ñaama longere maako, o yetta Allah ceniɗo. O yara njaram maako, o yetta Allah ceniɗo. To o ñaami, o yetta, to o yari, o yetta ɗo, Allah ceniɗo yerdoto mo. Ko waɗi nga o anditi moƴƴere man, Allah ceniɗo hokki mo nde, o yettiri mo be maare. E non kadi bo nder yettugo moƴƴere, yewtango moƴƴere man gewtande. To nde waɗama mbiya, "Alhamdulillah, mi yetti Allah, Allah ceniɗo waɗani yam kaza be kaza." Ɗo bo en tawi ɗum ha aya Allah ceniɗo wiyata Annabijo, "Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith." To woodi moƴƴere Allah ceniɗo hokki ma, tata suuɗ moƴƴere man. Amma en ɗon ngiya ɓurna yimɓe fuu, goɗɗo to Allah ceniɗo hokki mo moƴƴere, o haɓa o suuɗa nde, bata ta yimɓe jaɓta nde. La, ɗum Allah ceniɗo hokki ma nde, gettiramo be maare. E non bo gewta mo marɗa haaje gal jiya moƴƴere nde Allah ceniɗo hokki ma man, ngam Allah ceniɗo hurfindiri hokkeego moƴƴere man be yettugo mo, e non yettugo mo man bo be yewtugo latti ɗum moƴƴere man. Yo to kuuje ɗiɗi ɗo ngari ha moƴƴere, ɗo bo Allah ceniɗo ɓesdan nde. Ngam majum Allah ceniɗo wi, "Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum." Allah ceniɗo dumtini, kanko ma no to ɓiɓɓe Adama en getti mo, o ɓesdan ɓe. Yo enen bo Allah ceniɗo moƴƴi dow meɗen moƴƴe ɗuɗɗe. Hoorewol moƴƴere, moƴƴere silama, e moƴƴere njamu, e moƴƴere hewtinde en jotta, e moƴƴere suumaago lewru suuma e jam ko ɗume, be naawgo maaru, be ɗume fuu, Allah ceniɗo foondi en, ɓurnal men fuu en suumake ndu, en caalake ndu, en njuuli julde saalake, yo ɗo kala ɓii Adama fuu yetta Allah ceniɗo dow maajum. Hunde man ɗum moƴƴere mapindire, amma wala sifturande nde sey lattiɗo on anduɗo ko Allah ceniɗo waɗani ɗum, walla bo on mo hewtaki ɗum, mo waway waɗgo kuuje man ɗo, kanko on siftorta ɗum. Amma yake feere gaɗɗo ɗum kam wala ko siftorta. A suumake, jam ko ɗume. A heɓi a naafi, a suumake, a jangi Qur'an. Julde waɗi, a juuli. Ɗo ɗum moƴƴere lattinde mapindire. Yo ngam majum en ɗon gettira Allah cenɗo dow majum, en ɗon toro Allah cenɗo hewtina en kiitale garanɗe bo gal jiya suumayeje man, ngam ha ɓesden yettugo mo. Yo ɓaawo ɗon, ngam to yimɓe ɗon getta, Allah cenɗo ɓesdan moƴƴere man. Ngam majum e kala ɓi Adama bo fuu ɗuɗɗina du'a ka annabijo sallallahu alayhi wa sallama. Ɗon ɗuɗɗina, kanka man ɗo ka haɗan moƴƴere dillugo. To woodi moƴƴere nde Allah cenɗo waɗi dow ma, ta ɗon lismi du'a man, Allah cenɗo dillirta moƴƴere man. Ɗum jamu, ɗum diina man, ɗum jawdi, kala ɗume fuu. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam, lattake no ɗon o ɗuɗɗina. O ɗo wi'a, "Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik." Allah, miɗon moltore moƴƴere nde dokkuɗa yam ɗo nde dilla. Ngam moƴƴere yake feere waran, jamu wara dilla. Walla jawdi wara dilla. Walla diina man yake feere a wa'iti to shirku, diina man wala dilla, a anda. Yo kanjum ha ɗo ɓi Adamajo lismo du'a man tum wi'a, "Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik." Allah, miɗon moltore sottugo moƴƴe ɗe ngaɗɗa dow am ɗo. E non bo wa tahawuli afiyatik, e sottugo latti ɗum jamu ngu ngaɗɗa dow am ɗo. E non bo wa fujaati niqmatik, e non bo e wargo latti ɗum yangada ma wara jippo dow am. E non bo wa jami'u sakhatik, kala tikkere ma bo fu ɓe ɗon molto, Allah am tata ɗum yana dow am. Yo ɓi Adamajo lencita moƴƴe man bo ha Allah ceniɗo. Ngam Nabijo sallallahu alayhi wa sallam, ta ndara ɗum dabare ma waddi moƴƴe man, walla ɗum latti ɗum rikiciji ma waddi moƴƴere man. Ngam ɓurnal fu to goɗɗo woodi ko heɓi gal jiya moƴƴere, laara ɗum dabarejum, la, lencita ɗum ha Allah cenɗo. Ngam majum Annabijo sallallahu alayhi wa sallam, kala nde weeti fuu, o ɗo toro Allah cenɗo, ɗo wi'a, "Allah am, moƴƴere nde mbeetrumi hannde, no nde famɗiri fuu, fa minka wahdaka la sharika lak." An on yerɓani yam moƴƴere man. Na ɗum dabareji am, na ɗum latti ɗum rikiciji am, walla noy ba yimɓe ndarata jotta. Ko moye to heɓi moƴƴere laara ba ɗum dabareji mum waɗi. Yo ɗum ɗo, ɗon bo ɓi Adamajo ɗuɗɗina du'a man, Annabijo sallallahu alayhi wa sallam lattake no ɗon no kala fajira fuu ɗo waɗa du'a, "Allahumma ma asbabi bin ni'ma fa minka wahdaka la sharika lak, fa lakal hamdu wa laka ash-shukr." Yo to en ndaari yimɓe ha moƴƴere ɗo cendo geɓe jur. Nder yimɓe feere, a tawan goɗɗo feere kam lenjita moƴƴere man her Allah, yettira Allah cenɗo be maare. Wa haula humul aqal. Ɓeɗo ɓe famarɓe. Goɗɗo no moƴƴere wara yana dow maako. Ba cuumiɗen jam ko ɗume, ɗume, ɗume ɗo. O lencita ɗum her Allah, walla woodi ko o heɓi walla kaza. Ɗon, amma ɓe famarɓe. Ɗiɗaɓol bo, nder yimɓe, goɗɗo feere moƴƴere wara, amma o yankira nde. O wanginta nde. O andititta nde. Ko waɗi bo ba mbiɗen nane, ngam ta yimɓe ɓilla mo walla noy. Sakko ma gal jiha jawkal, to goɗɗo woodi ko heɓi, ngi'a suuɗa, wi'a ta yimɓe dow ko mo. Ɗo haanay. Hokku deydey dokketeɗe fu, deydey ko hokkete. An bo ɗum Allah hokki ma, dokkeɓe nder jawdi ndi Allah ceniɗo hokki ma. Yo ɗum ɗo bo yeɓre nder yimɓe ɗon nga'i banni. E non kadi bo nder boofi yimɓe kadnata ha nder moƴƴere, ɓurnal yimɓe fu ɗon ndaara moƴƴere kam ha jawdi tan. Ɗo hakkiloji yimɓe fu njeyi. Amma moƴƴere ɗon kuuje jur. Hoorewol man diina, kanjum wiyete moƴƴere ma pindire. Ɗiɗaɓol man ɗo wara njamu. Kuuje jur ɗon ngara. Jawdi bo waran, amma ɗo wara ha martaba lesga. Ngam to a wala njamu, no marduɗa jawdi fu nafata. To a wala diina, no marduɗa jawdi fu ndi nafata. Amma jawdi to hawti be diina, be njamu ɗo bo ɓuran. Ngam majum modiɓɓe mbi, "Ni'mal malu salih lil abdi as-salih." Yo ɗo bo ɗum boofol. Moƴƴere kam sey pilitinande, jajjinande. To a heɓayi gallo, Allah ceno dokkuɗo ma gallo. To a heɓayi gallo, Allah ceno dokkuɗo ma gallo. Amma heetina moƴƴere non ɗum jawdi tan, ɗo kam ɗum boofol, ngam moƴƴe ɗuɗɗe Allah ceno hokki en, en matataɗe, en andaɗe, e wondo to en coyiɗe bo en ɗo ɗaɓɓitaɗe yaake feere, en keɓataɗe. Bana yaake feere goɗɗo, o soyan tergal maako, walla o soyan latti ɗum gotum ha nder, latti ɗum terɗe maako, o ɗaɓɓita ɗum, o heɓata ɗum, hawtade bo o halkan jawdi maako, o heɓata ba ko Allah ceno hokki mo, yo ɗo soyi hottira Allah ceniɗo dow majum. E non kadi bo, derɗiraaɓe, e ɓi Adamajo julɗo, sey o yetta Allah cenɗo dow moƴƴe ɗe Allah cenɗo waɗi dow maako. Tum o lortina yettugo man, ngam ɗam lattoto sababu ha ɓesdago moƴƴere man. Yo moƴƴe ɗe Allah cenɗo waɗani en ɗo pat, annabijo mooɓi ɗe ha hadisol goto. Hadisol man bo, Imamul Albani hassanni ngol. Annabijo sallallahu alaihi wa sallam o wi, "Ko moye weeti nder moɗon, oɗon hollini ha babal o woni ɗo fitina wala jam ko ɗume." E non bo ɓawo ɗon annabijo wi, o woodi ɓandu maako bo yamru. Ɓawo ɗon bo o woodi ko o nyaama nyalde man. Annabijo wi, "Ka annama jumi'at lahu dunya." Bana Allah cenɗo hawtani mo duniya fu her maako. O jamo here o woni, fitina wala. Ɓanndu maako yamru kanko man, e non bo woodi ko o nyaama her nyalde man, na ba sigo janngo, faɓɓi janngo, hitaande, woodi ko o nyaama her nyalde man. Annabiijo wi, "Fa ka annama jumi'at lahu ad-dunya." Yo hadiise o ɗo, kanngol on wiyete résumé deydey ngeendam ɗam Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam deesinani juulɓe gal jiya yettugo Allah Ceniiɗo be gal jiya hoolaare. Yo deerɗiraaɓe, en teedata, en ɗon ciftinora yimɓe haala suumaago sitta Shawwal. En anndi suumaye timmi, woodi nyalɗe jeego bo ɗon ngara, kanje bo ɗe ɗon mari munyal, ɗe ɗon mari ɓural. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi, ko moy suumi lewru suumaye, o tokkitini jeego ɗo bana o suumake hitaande. Yo suumaago bo, wi a suumoto ɗe no ngiɗɗa fuu. Ta yiɗi tokkindiraa ɗe, ta yiɗi cuumoɗa nyalde, njara nyalde, ta yiɗi cuumoɗa ɗiɗi, ciwtoɗa 10 cakaaje, cuumoɗa ɗiɗi, 10 ragare. Almuhim an kay de ko lewru juldaandu man timma ɗo, a suumake ɗe ɗe fuu. Amma ta tokkindiri ɗe bo ɓuran wooɗgo ngam ya suumaago ɗe law ɓuran wooɗgo. Artanga Allah Ceniiɗo wi, "Fastabiqu al khayrat" be "Wa sabiqu ila maghfiratin min rabbikum." E ɗon kadi bo toɓɓere ɗiɗaɓre to ɓii Aadamaajo joɓe ɗon dow muuɗum bo, ko ɓurata wooɗgo kam o arta o yoɓa joɓe maako o fuɗɗa suumaago, latti ɗum sitta Shawwal. Ngam Annabiijo wi, "Man saama Ramadan." Ko moye suumi, bi maana timmindiri be suumaye. Ma to woodi no nyawu feƴƴi ma nder suumaye walla jahaangal no a suumaaki, yo ɗo ko ɓurata kam njoɓa lewru suumaye timmina, ɓaawo ɗon njokka latti ɗum suumaago sitta Shawwal. Allah Ceniiɗo foondu en. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-azima al-jalila yadhkurkum washkuru ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa qumu ila salatikum yarhamkum.